Allah wi yastaftunaka ebe caggitoma alhaali kalala ko wiyete kalala kalalatu ko neɗɗo mayɗo mo woppani yummum woppani bamum woppani ɓiɗɗo woppani ɓiɗɗo o wiyete kalala ene mbiyata ande eɓe namdama on donu mum no wayata ɗum ɓe jiiɗi namdadema ɓuri wiɓe Allahu Allah de yuftikum omo saggita on fil kalalati eko wiyete ande ko ɗum haalano holko firtata wa sababu nuzuliha sabu aya o jippade anna Jabir ibn Abdullah Jabir ibn Abdullah tamarrada oɗo meeɗino ñawde oɗo gorko meeɗi ñawde fa zahaba rasulullah sallallahu alaihi Abu Bakrin li yaudahu mashiyayni asiyna Abu Bakri e sayyidina rasulullah ɓe jeehi to makko salminoydema eɓe jaara koyɗe falamma dakhala alayhi nde ɓe ngare galle he ɓe naati ɗon wajadahu ɓe tawi mughma alayhi omo wayno pekkorɗo omo wayno an kan rafi o tampinimo haw fekkori o wawa jabade on saha fata wadda rasulullahi nelaɗo salligi summa sabba alayhi min wudu'ihi nelaɗo itti salligi o wicce makko on saha fa afaga o ɗifti onatti fekkorde onatti faɗɗade fa qala ya rasulallahi o wi an nelaɗo kayfa asna'u fi mali jawdam ndi jogimi ndi holko mbaɗanmi hen falam yarudda alayhi nelaɗo haalananimo nelaɗo haalananimo no waɗata nde wonno taw alana ɗum dalilu ha aya o jippi omo jogui noon ɓe o jiidi yumma e baaba ewa jeenayo anani won wiɓe ala ko jeeɗiɗo kono ko rewɓe ndo ko ɓe rewɓe worɓe ɓe o jiidi yumma e baaba a faami ko rewɓe ɓolɓe mimi ko rewɓe ɓolɓe ɓe o jiidi yumma e baaba ɓeno jogui ko yiɗi noon namdade jawdi makko so ma yino watte Allah noon jippini oɗo aya Allah wi inimru'un so tawi neɗɗanke halaka mayi laysa lahu waladun alanamo ɓiɗɗo wala walidun alanamo jinnaɗo o huwal kalalatu ko o wiyete ande woni ande komo ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo wala hu noon tawne wonimo uktun bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba walla mo jiidi baba on ɗon so tawi neɗɗo o mayimo ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo omo jogui bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba taw ko goto falaha nisfu ma taraka on jeeyi feccere e jawdi makko ko woppi ko eyyi neɗɗo maayi omo jogui bandiraɗo debbo mo jiidi yumma e baba walla mo jiidi baba omo jogui a faami on goto o jogui falaha nisfu ma taraka on jeeyi ko feccere e ko woppi ko so ɓe goni ɗiɗo noon ɗum kam en janggino ko suudu sayno ɓe keɓata o huwa so tawi ko gorko noon yarisuha so jooɗi ko tawi ko debbo maayi debbo o ala ɓiɗɗo ala ɓiɓiɗɗo ala jinnaɗo maayi ene woppi jawdi omo woppi bandi ko gorko goto on yarisu ha ronanmo on nawata fof on ɓoftat fof nawa ta nani ɗum ko illam yakul laha waladun de tawa de o ala ɓiɗɗo kanko mayɗo o somo jogui ɓiɗɗo gorko kay hay hunde bandiraɗo gorko heɓata aha so tawi noon o jogui ko ɓiɗɗo debbo so on itti gueɗal mum ko heddi ko mo jiidi yumma e baba o nawa ndeke a andi so tawi jiidaɗo yumma jiidaɗo mayɗo o mo jiidi o tawi ɓe jiidi ko yumma so gorko so debbo en janggino on heɓata ko sudusu en janggino ko adi walla fa in kanata so tawi noon kamɓe bandiraɓe rewɓe ɓe keɓe ɗiɗo ɗum woni ihnatayni keɓe ɗiɗo falahuma sulusani mimma taraka so neɗɗo maayi ene woppi jawdi omo jogui bandiraɓe ɗiɗo rewɓe walla ko ɓuuri ɗon ha temedere bandiraɗo debbo kanko Malik Dia omo woppi million ngaji 10 joni noon mayde joli o maayi omo woppi million ngaji 10 omo jogui bandiraɓe rewɓe ɓolɓe o woppi falahuma sulusani ɓen jeeyi ko tataɓe ɗiɗi e jawdi makko jawdi ɗi watte ko pecce jeegom hen nayyi ko ɓen jeeyi anani hen nayyi ko ɓen jeeyi pecce ɗiɗi heddiɓe keddiɗe ɗe asbotoɓe garana
وإن كانوا ستوين الرنو ببي إخوة مسيداب هيوب رجالا ونساء وربيرو بفو إنهن دين بمبتكو فليد زكري أنا وادني غوركو مبه مثل حزلون سييني يرو جدر ريو بديدو كلا غوركو نوا تيمدر دبا نوا چپاند جوي يبين الله لكم الله إن فنيننا on شريعة دين من هلكو ودري نون أنت دلو هذا من مجد أنت دلو هذا من مجد والله لام دا الله نون بكل شيء كلا هون يهون عليم أم عندي كلا هون الله نعندي ها تنتي نون كويتي ميراكو oɗo aya miras kanko wattindi tellade ayaji miras fof won wiɓe noon kan wattindi jippade e qur'ana ko wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah wiyama on aya ne jippinde hakkunde ɗon e nelaɗo Allah mayri ko balɗe nogas e goho won wiɓe kadi ala ko alyawma akmaltu lakum dinakum ayo kala law adi ɗum suratul maidati simore nde ko noon nde wiyete madina nde jippi aaje ɗe ko 120 walla 123 nde ɗo simore wiyama kayre nde ene ñawoje sharia nana e nder mayre ala ɗo woni e cimoje fof e qur'ana so wona e mayre Allah jippini e nde ɗo simore ayaji 18 ñawore nana e nder mayre cimoje fof kayre ɓuuri hewde ya ayyuhalladina amanu sa namdama to ɓuuri hewde cimoje winde ala ɓurde ne hewde ɗum hay wotere on wi ko 18 won wi ɓuuri ɗon kam nane mayre kam sa ñawoje seeɗe kewɗe ne jippe mayre bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wiyama simore nde nde jippi ko nokkune wiye arfa hajjuma nelaɗo Allah waynino o ko on ɗon omo dari arfa o jangi ɗum e khutba makko o wi ya ayyuhan nasu inna suratal maidati min akhiril qur'ani nuzulan gande nde ɗo simore koye wattande qur'ana jippogol nde ɗo simore jeeya fa ahillu halalaha kala kene dangne wa harrimu haramaha kala kene harmini karmine aha وإنما خصها بذلك وإن كان كل سورة كي يجب تحليل حلالها وتحريم حرامها عندي سيمور فوق كلا كدغني أنا ودي ما غوندي ولا كلا كحرمني كدي ودي ما غوندي أو يساي أو يني تن كسب مونين دي الحال ما يركار سيمور نه يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بالله أوفوا تمني بالعقود أهديج تمني آديج حكون من الله تمني آديج حكون من مثلا أنني دي إجياب الله عقود كو بيبلي فيرata kono ko ahdi tan allawi uhillat lakum dangnanama wonande on bahimatul an'ami mumante won nemoraji ko wayno gelodi en bey en baali en yo on ñam ɗum so tawi hirsama yo on ñam so tawi hirsama kala ko waɗi koyɗe tan on dangnanama caggal nde hirsa li anna al bahimata kama fil gamusi so dawi ko deftere gamus kam bahima firta koko waɗi koyɗe nayyi hayso koye ndiyam walla kala ko wuuri tan illa ma yutla so wona ko jogori dursitede aleykum mon ko jogori haaloyede hurrimata aleykumul maytatu ko ɗum kam goppe gayra mo hillis saydi wa antum hurumun
on gona noon daktinɓe raddandu taw oɗon gone hurum makka so tawi oɗon gone hurum makka on gona daktinanaɓe raddandu ala on daktinanaka raddandu ɗon gone makka so on gone makka on daddata so neɗɗo raddi noon wari addi tewngu ne yeeya aɗa wawi sodde kono an a raddoyta a yamirta goɗɗo yo raddonoye so raddi noon addi ne yeeya tew lewlo aɗa wawi sodde inna allaha allah kay yahkumu kanko woni ñawowo ma yuridu ko yiɗi ya ayyuha alladina amanu he moɗon gonɗinɓe allah la tuhillu hoto daktine sa'airallahi maaleji diine allah so on gone hurum makka hoto daddine hoto dadde wala sahral harama hoto kaɓe ɗe kadi lebbi hormanteji hoto mbaɗe ɗum walal hadiya kadi pewɗo hurum makka ene faane tan hirsoye oto podde ɗe ɗum mbaron walal gala ida ko waɗa médailluji haɓɓa e leɗɗe makka ha holne oto pala ɗe hoto mbare wala amina hoto daktine kadi e faddade ɓe ganduɗa ko fanditiɓe albaytal harama yahoɓe ene kajjoya hoto kaɓe e mumen yabtaguna ɓe ene ɗaɓɓa fadlan ɓuural min rabbihim e jomumen wo ridwanan e weliyo an ene kajjoya ewa ene juulo e walla ene jaaha tan ƴeewoya weliyo allah hoto kaɓe e ɓe aya o no nuskira aya bara o kala tawɗen ɓe piyeɓa cekke jogoɓe woni sababu oɗo anna rajula min rabi'ata gorko goto koye bani rabi'ata en jeeya yuqalu lahu alhadmu surayhi buni hindin ni o wiyete atal madinata o arino madina wa taraka khaylahu o pipuccu makko wa juyusahu e konuji makko wa jaa rasulallahi bi nafsihi o arene laada allah e hoore makko o yebbi koyɗe makko o yetti wa qad kana laatinoma noon hade makko arde akhbarahum nabiyyu bihi kamɓe sahabaɓe ɓe nelaɗo ne yewtide maɓɓe o haalani ɓe alhaali ngal ɗo kuɗangal gila o yettaki nelaɗo wi ma wod gorko ari ɗo joni al wajhu kafirin wal qafa gadirin won gorko arata ɗo joni yeeso ngo ko yeeso kefeero anani hoƴƴudu ndu ko hoƴƴudu kototoɗo eɓe jooɗi tan ha goral ngal naati galle o falamma wasala nabiyya sallallahu alayhi wa sallama nde o yettino nelaɗo allah kanko oɗo haɗmu qala lahu ya muhammad o wi nelaɗo muhammad ma ta'muruna bihi holko jamirta min e mum jomin mbad joni fa qala nelaɗo wi ala ko jamirtumi on so wona shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah hay hunde mi wiyani on mbad so wona yo on ceernu deweteɗo e gonga ala so wona allah e wa muhammadu ko nelaɗo allah ko allah neli ɗum goɗɗum mi yamirani wo iqami salati e ñibde julde wo ita e zakat e tottude zakat faqala kanko goral ngal o jaabi nelaɗo wi hasanun ene moƴƴide so allah illa anna li umara la aqda'u amran dunahum so wona noon wonɓoɗo jogui bandiraɓe eyi mi wawa haalde hunde ko gaga mabɓe mi wawa tan yamirde hunde taw ɓe jamirani mami yiya ha to mabɓe min namditoɓe kamɓe lamɓe ɓe ko ruttiti wala alliya noon aslamu wa ati bihim yama noon mi arta mi jaɓa allah mi addaɓe falamma kharaja nde o yalti istaga jumlatan min ghanami ahli almadinati wa ibilihim nde o yalti ngal ɗo goral nde ngal yalti aywa dendagal dammiri wuro ngo fof o hombi o nawi ay o hombi dammiri ɗi o hombi geloɗi ɗi o nawi ɗumen o yehi falamma kana fil amil qabili hitande artore mo wuuri mum jaa o ari ɗon kanko ngal ɗo goral wa ma'ahu ene wonde makko tilkal ibili ɗin ma geloɗi wal ghanami e ɗin ma dammiri kada saga haaɗi o sogguno ɗumen ɗi omo soggiɗi joni omo arti o huwa kanko ma'a bani bakrin omo wonde ngol ɗo leñol o hum ashabu halfin linnabi sallallahu alaihi wasallam ɓeɗo bani bakrin en ɓeɗo ko wondodirnoɓe nelaɗo en haɓata e mumen kala moɓe mooli kadi nelaɗo haɓata e mumen ɗum tan emo arde ɓen omo wonde mumen fa ahabba ashabu rasulillahi sahabaɓe nelaɗo ɓe noon haqqillaji men gaari e yaade heptoyde ko jogi ko aya o jippi allah wi goppeɓe tawde ɓe gaari ko hajjude ɗum woni wala amin
amina oton daktine kadi fanditiɓe albaytal harama suudu Allah hormantiru yabtaguna ɓe ene ɗaɓɓa fadlan ɓural min rabbihim ummarade joomi wori duwanan e wiliya wa ida halaltum so on daktini hurum makka on daktini on karmini on gayni on kajji Allah wi fastadu hankanti on dagnanama dadde wala yajrimannakum hoto faggitin on sana'anu bonandeji qawmin yimɓe pour tan an saddukum ɓe paddima on anin masjidil harami ga suudu Allah hormantiru hoto joftoɗeɓe an ta'tadu nde jaggitton e mabɓe mbiyon oɗon kaɓa e mabɓe Allah wi hoto jofteɗe moƴƴo yoftatako ko bonɗo yoftato kono moƴƴo yoftatako wa ta'awanu Allah wi ballodire alal birri e moƴƴere kala ko mbiyeɗon yo gollu e moƴƴere ballodire hen go fo yo wallu goɗɗo on no golliri ko moƴƴi wattaqwa ballodire e hulde Allah e woppude ko Allah haɗi on wala ta'awanu oto ballodire alal ismi e goofi kala ko ene goofol Allah hoto ballodire e gollude ɗum wol udwani e yewtude keeri Allah hoto ballodire e ɗum wattaqullaha kule Allah kule lette Allah ɗoftoɗe Allah inna allaha lamɗo Allah noon shadidul iqabi kanko woni cattuɗe lette wonande lundi ɗon Allah wi hurrimat harminama aleykum mon almaytati ko wiyete jiiba ñamde jiiba de ene harmina e mon waddamu e ƴiƴam puufojam ñamde ɗum ne harmina e mon walla hamal khinziri tew mbaba tugal ene harmina e moɗon wama uhilla li gayrillahi bihi kala ko ewlora ko wona inde Allah nde hirsete nde ko inde ceerno kalɗa walla inde waliyu walla inde annabi ceerno wi ɗum ñametake ene harmi aha so tawi ko inde jalan ene harmi ñametake so inde neɗɗo kalɗa ene harmi ñametake woppu wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi kala ko inde Allah haalaka e muɗum woto ñaam so tawi noon inde Allah inde ko wona Allah jillodiri ene ñaame aha li annahu sabu Allah ya'lu wala yula alayhi Allah kañum ko dow wonata ala ko wonata dow mum sa hirsi hunde a hirsi dammul a wi bismillahi Cheikh Tidiane hatta ñaame nde wonno ko bismillahi o tan teskete ɗon kono sa lelni dammol ma wi Cheikh Tidiane ngol jiibi sa lelni dammo a wi Muhammad a wiyani bismillahi ngol jiibi a ñamata ngol ko ma inde Allah haale tan ko jomum mawni martaba fof yo ñametake ɗimi ñametake hay ɗum kay sa nanini wal mawdu'u anna dhalika waqa min kitabiyyin tawa ɗum ɗo yani koye kitabi dunke o hirsi o wi bisimillahi o haali isa ɗum ene wawi ñamede wa amma min muslimin fa huwa murtaddun la tu'kalu zabihatuhu hanganti so tawi noon ko julɗo wi noon on ko jartodinɗo kala ko hirsi ñametake hada madhabu malik ibn anas ɗum ɗo woni madhaba malik ibn anas maliku bi ahli lkitabi alladhina tu'kalu zabihatuhum wa in lam yadhkuru isma ghayrillahi alayhi alyahud ndo anani in lam yadhkuru isma ghayrillahi alayhi alyahud wan nasara walaw ghayyaru wa baddalu ɓeɗo kitabi dunkoɓe seɓe kirsi eɗen ñaama e sharɗi noon taw ɓe kaalani ko wona inde Allah so tawi ɓe kaali inde Allah ɓe kaali goɗɗum ene ñaame soɓe kaalani inde Allah ɓe kaalani goɗɗum ene ñaame soɓe kaali ko goɗɗum en ñamata faami soɓe kaali inde Allah ɓe deƴƴi en ñamat soɓe kaali inde Allah ɓe kaali goɗɗum eɗen ñaama soɓe kaalani inde Allah ɓe kaalani hay hunde ɓe kirsi eɗen ñaama wa amma an julɗo sa haali ko wona inde Allah ka jartodin ko kirsuɗa ñametake wal mun khaniqatu ɗeɗɗingol ɓoggol ha maayi tawɗa mbo uurani a ñamata wal mawquzatu piyengol masalan sawru maayi a ñamata wal mutaraddiyatu jangol dow hayre yene leydi maayi ngol a ñamata wanna ɗihatu juwongol alladu ha maayi ngol a ñamata wama akala sabu'u e ko ñaami ɗum ngati ha maayi a ñamata illa ma zakkaytum so wona ko tawɗane wuuri kirsuɗa ɗum oɗon ñam sa tawine wuuri a hirsi aɗa ñaama so wuurani noon kam a ñamata wa ma zubiha kala ko hirsana alan nusubi e jalangeji kadi e ñametake kala ko hirsana jalan ñametake woni anani ey zukira smu sanami ala zalika ne hirsetende
pibɗa ko mawninde jalan o paandiɗa e ko kirsuɗa ko mawninde jalan o ɗum ɗon ñametake fa in faala zalika muslimun so julɗo waɗi ɗum anani o waɗani ɗum li waliyin wonande waliyu mawɗo o hirsi e faanditade mawninde waliyu o ɗum tan hirsinimo wona omo faanditi omo wara bottari wona omo faanditi omo wara omo mawnina anani de masalan Allah walla omo hotta koɗo makko tan o fiɓi tan ko mawninde waliyu ko ɗum hirsinimo o hirsi ngol ɗo dammol tan ko mallorade Allah mawninde waliyu o ceerno wi ngol ɗon dammuwol wona ñametegol ngol ñametake hono no mallorte Allah ni ɗum o faanditi hen e mallorade oɗo waliyu ceerno wi fof wo murtaddun o ko jartodinɗo la tu'kalu zabihatuhu o ko o kirse makko ñametake wa amma in gasada anna zabaha lillahi wa thawabuhu lil waliyi fala basa bi dhalika so tawi nde o hirsata nde o faanditi hen ko hirsande Allah kono baraji ɗi so tawi wonko woni hen to banggue baraji o neldi ceerno makko basi ala e ɗum fa inna nadara zabihatahu li waliyi mayyitin كالسيد البدوي مثلا فإن قصد انتفاءه بها كالحي فهو نذر بادل ستوي نون أتكني الله هرسود دمول هرسند ولي مايدو كوين بدوي ان ولا مثلا ان بير شيخ تجاني تان ايوا كيرسان دا دوم ايوا دمول تكاندا الله هرسند دوم دمول ستوي تو nder ma paandi dan ko mo naftoro dammol ngol no gurdo naftorto dammol ni o do nazru o ko baadilu o hiwunde wonani wa amma in qasara annaha tazbahu fi mahallihi min ghairi qasdin anani dey so tawi masalan anani de o faanditi ko hirsude do nokku wali o do kono hay huunde o faanditaake fo anani min ghairi qasdi fuqara idhalika al mahalli taw wana wonbe nder wuro be masalan anani wonbe nder o nokku be o faanditi hirsande fala yasuquha li dhalika al mahallu bal yazbahuha bi ayyi mahallin sha tawde wana so hirsi o ma sakko yimbe wonbe don be soklani ko ma nawaton yo hirsu e galle makko tan gase ala malik suqul hadaya li ghayri makkah dalalun o bi almami malik wi soggude hadiyaji nawato wana makka dum ko majjere wa amma in qasada bi suqiha fuqara udhalika al lazima husuquha so tawi non biida kada jogi ngari ariidi hirsoyde ndi hoore fonde sa hirsindi pibda ko sakkade miskinebe wondu hoore fonde nawton kirsa basi ala e dum tawi non wana dum pandida ko hirsoyde ton tan wana be naftoro e hirsu allu hasidi kirsa lumbal ko goto balla kirsa jaba dekle wa an tastaqsimu Allah ene hadi en nde peccirton to walla ñaawirton bil aslami ko wiyete cigaaje ko gede ngoni koy gonata koy jalangeji way kono sigeji ni e peccira dum ay debe tan wa debara waade kono courage ni ay huunde nde dillat so dilli kala ko yemiri be bada kala ko hadi be goppa dum don ko kambe jogino dum ko cigaaje wiyete peccirte dum den harmi zalikum dum do ko Allah hadi on ko dum fisun ko fasigago goppe wada ka barka aha wa nazala aya garo o jippi ko yawmu arafata amu hajjatul wida'i nyalawma arfa hitande hajjatul wida o on nyalawma allawi al yawma hande يئس الذين كفروا فيفتيما بين هفرب من دينكم هنكنت دين من ñande hajjatul wida ñande hen julbe ne kewi kewgol ne wayno ne burti anani wiyama ñande hen non Allah jippini odo aaye o wi hankandi heferebe fiftima on hankanti on gonta yante mumen hankanti gasi be gandi hankanti l'islam wonta yaaru kanam ndo wonta yaaru ganaw yarat tan ko kanam tan yara wonta yaaru ganaw wonta yaaru caggal hankanti sananta ganaw e dum firtas Allah wi fala takhsawhum hankanti horo kulebe hankanti horo kule hudabe beede onon julbe horo kulebe wana nder wana bobal hoto kule horo juldo hul kefero hoto huldum to nder hoto huldum to bobal fenni ko wi ma foro yofto Allah wi sada hula wax sawni hulam min ko min hulbini ko mo wana min hulbinaaki sabu ala ko waawi neddo huletaake neddo hersete walla rente wa amma hulete ko Allah sa huli ko wana neddo tan wada ko boni wal ma'na la takhafu min al kuffari wa khafuni so don kule kam hodo kule keferebe li anni malikud dunya
nde wonno min woni jeyɗo aduna e alakhara izzan wa zillan to bange teddugal ko min jeyi to bange koynugol ko min jeyi wala yamliku zalika gayri hay goto jeeya ɗum faman sahida zalika wa kammala dinahu fala yakhafu illa mawlahu kala mo andi ɗum timmini diine mum hulata so wona Allah wala yarju siwahu jortota ko so wona Allah fa innahu almu'di almani'u darul munafi'u de wonno ko Allah rokkata Allah hadata Allah lorlata Allah nafata mo wona Allah wawa ɗum wawa lorlude wawa nafde wawa rokkude wawa hadde hokkata ko Allah ko on jogi ko gasata saɗa hula Allah anani saɗa ñaago Allah saɗa hula Allah mo wona Allah huletake ene rente noon so jaɓani jettodiron ala ko wawi ma haydara waratama wurnatama haɗatama rokkatama mo wona Allah coɓɗum wawa faami al yawma hande akmaltu lakum dinakum hande mi timminini on diine mon farillaji wonta ɓeydo ko harmi wonta dakto hankanti kala ko dagino ene dagi ha darga daro kala ko harmuno ñande hen ha darga daro ne harmi hunde hesɗata diine hesɗata koko wonno tan woni koko dagino gila nden ha ñalawma hande one dagi ko harmuno gila nden ha ñalawma hande one harmi gasi faami caggal oɗo aaye ko dagi wonta tello ko harmi wonta tello wa atamamtu aleykum ni'mati mi timmini e moɗon nemam an waraditu anani bi ikmalihi wa qila dukhulu makkata aminin wona noon Allah wino sa atadkhuluna almasjid alharama de inchallahu aminin wona Allah wino ɓe ɗon waɗaniɓe ɗum Allah wi waraditu mi welama lakum wonande wona l'islama l'islam dinan ko diine kala diine mo ganduɗa wona l'islam mi welaka l'islam tan belami kala ko wona l'islam mi ala hen famanidi ɗurra jiiba mo haalanno ono ruttani joni o wi famanidi ɗurra kala mo ƴooña fi mahmasatin tawane wonde kooƴe ene heyɗi ala ko ñaami so tawi yi gani ari ha abaya haya gani faanima no jogori ko mayde yi jiiba yo ñaam ha haara yo ɓooyaha so tawi o dañoyi komo ñaama o werlo gayra mutajanifin ta o wona oñiɗo ɓe ismine goofol fa inna allaha Allah gafurun ko jafotoɗomo ko ñaami hen ko aha Allah ko jafotoɗomo Allah rahimun ko jurmotoɗomo e dangnandemo masalan oɗo jiiba eyyo o wi noon taƴowo laawol on ñamata jiiba toñowo ñamata jiiba ɓeɗo daganaki ɓe ñamde jiiba hay sone maya aya garowo o woni sababu jippade mo jibrilu meeɗino arde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jibrilu ene yiɗi arde galle mum fa adina lahu nelaɗo yamirimo yo naat kono falam yadkhul o naatani fa qala lahu nabiyu gada adanna laka min jamirima ya rasulallahi e heyma nelaɗo Allah jibrilu woni nelaɗo Allah qala jibrilu jaabimimo ajal aha kay a yamiri kam walakinna la nadkhulu baytan fihi kalbun minen minna ta galle mo ganduɗa rawandu ene mum fa amara sallallahu alayhi wa sallam aba rafi'in nelaɗo yamiri biyeteɗo aba rafi'i yaqtulu kulla kalbin fil madinati kala rawandu wondu e wuro madina yo aba rafi'i ya wareya ɗum fa fa'ala aba rafi'i waɗi hattantaha ila imra'atin haw yetti debbo goto enda ha ene ɗo mum ɗo kalbun rawandu yambahu ne wofa alayha e mu dawengel ngel ne wofa fa tarakahu kanko aba rafi'i woppi rawandu ndu rahmatan laha sabu yurmade debbo o amma jaa rasulallahi o arte nelaɗo Allah fa amarahu bi qatlihi nelaɗo wima ya waroyndu fa raja'a ila al kalbi o yehi o waroy rawandu ndu fa ja'u ila rasulillahi kamɓe sahabaɓe nenoɓe dawaɗi ɓe pop ɓe garti e nelaɗo Allah fa qalu lahu ɓe mbi nelaɗo ma yahillu lana min hadhihi al umma holko dagani min e ngol ɗo leñol amal allati amarta bi qatliha ngol jamirɗa yo ware nelaɗo deƴƴi jabaki aya o jippi yasalunaka maza uhilla lahum oɗon aya jippi fa enda zalika on saha noon adina rasulullahi nelaɗo yamiri iktina alkilabi jogitaɗe dawaɗi allati no ɗin yuntafa ubi haaɗi ene naftore wanaha o haɗi an imsaki ma la naf'a fihi jogade rawandu no nafata fo o haɗi min ha noon kala rawandu no nafata o haɗi ɗum dawaɗi denoji galleji dawaɗi denoji bitikaji dawaɗi denoji jawdi ɗin ene jamira jogade ko amma dawaɗeje gonoje damal galleji sa rewi tan
tan wona wofde men haljinma ala ko nafata hay hunde ɗen dawaɗi dagaki jogade sa jogima qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi man amsaka kalban kala mo jogiti rawandu fa innahu yanqusu min amalihi kulla yawmin ira ɗum ñalawma fof mo dewɗa Allah hay sa a dañi masalan fodde qiraɗ an qiraɗ de qiraɗ ko hunde mawde de saabu wiyama ngeloba so ko folti koye hayre uhdin wiyama so ngeloba ndewa hollinama e ɗon so ngeloba ndewa ba taarima hayre nde so artiɗo hollinanoɗo jibinal Allah e hayre nde mawnude ɗum noon qiraɗ foti baraji ñalawma fof noon neɗɗo rawandu ñalawma fof fodde ɗum e baraji ne usto e muɗum a rawane Allah hay ko foti no wala noon so tawi ɗum iwi kam a gasnat tan daña bone ndeke a andi kay wadde rawandu renoru ngesa aw mashiyatin walla rawandu renoru jahori ɗum kam ene dagi o yukhadu min hadha al hadith anna qatla ghayra nafi warde rawandu no nafata to bange dawaɗi ɗum kam ene yiɗa rawandu no nafata fof sa yi warde ɗum ene yiɗa illam yakun aquran tawde wona sayandu ay so tawi ko sayandu hulandu e mum lor eyba ndun kay warde ɗum ko wajibu almam Malik wi rawandu sayandu warde ɗum ne waɗɗi wa amma rawandu ndu sayaka noon warde ɗum de ene yiɗa mbara rawandu ndu sayaka no nafata wa amma rawandu sayandu wo wajibu kala julɗo warde ɗum sa yi war wa amma rawandu naforu ndu rawandu joom bitig walla rawandu lama ene jogui jawdi mum ene jogui rawandu muɗum ene wondi hen ndu rawandu sa wari ɗum a yoɓat qima muɗum ɗum woni yasalunaka eɓe namdoma an Muhammadu maza uhilla lahum holko ɓe dagnana to banggue ñamde e to banggue ɗi dawaɗi qul wiɓe uhilla lakum tayyibatu dagnana ɗon ko gueɗe daguiɗe woma allamtum e ko janggandin ɗon minal jawarihi to banggue poñƴi masalan daddoji minal jawarihi to banggue dawaɗi daddoji e gati daddoji mo kallibina tawa ene janggina haare ene tindina masalan no raddirte to allimuna hunna oɗon janggini ɗi kanji masalan poñƴi ɗi mimma allamakumullahu ko Allah janggini on to banggue masalan needi negol oɗon janggini ɗi no raddirte Allah wi so tawi ɗi mbaɗi ɗum fakulu ñaame mimma amsakna aleykum kala kadi jaggani on ñaame wo in qatalatuhu hay so wari ɗum ñaame haade tan ñamani hen ñaame so ñaami hen noon on ñamata so ñaami hen on ñamata sa nani noon rawandu jangginanu ko sa wi hus yaha sa wi ay arta sa wi daro tawane janggino dawaɗi tubakoɓe ɗi ni rawandu tuba wona kala ko mbiɗa waɗat de sa wi yo duggoyat sa wi yo ya kala ko mbiɗa yo waɗ sa yo sodone galase kay sodoya yaha arta ɗon e ɗon adda dawaɗi men ɗi ɗon ko kangaji nde wonno jangginaka ɗi ne dokkuɗa ɗumen kal yo sodone tew artirta de an waɗi wona kañum waɗi ko an waɗi rawandu tubak noon a ƴettat pañe mbaɗa e dane mum itta kalis mbaɗa e pañe mbadda hen kayitel kala mbiya yo ya sodoya tew so yettima codowo tew o tan waɗani daro itta masalan pañe o jangga kayiɗo o kiloji biyaɗi yo waɗa hen ɗi waɗa itta kalis o watta kadi e dande ha galle ñamata hen kono dawaɗi men ɗi fayata ko ladde ƴakkoya in goni jangginaɗi mbiyeɗa wadkuru jangtoɗe ismallahi alayhi so oɗon nela dawaɗi ɗi jangtoɗe inde Allah e raddanu ndu so tawi aɗa radda haade ma wiide hus mbiyata ko bismillahi hus oto hus o ada bismillahi de hus o yo wattindo bismillahi ɗum woni bismillahi woni kirse ɗe hus o yaha hankanti so tawi ndu yeehi a rewi hen so tawi ndu wari a tawi maayi a ñamat sa tawi mayani kirsa ñama wona noon jangurɗa wattaqullaha kule Allah inna allaha Allah noon sari'ul hisabi kanko woni jawɗo hasbore Allah wi al yawma hande uhilla lakum tayyibatu on dangnanama gueɗe daguiɗe wa da'amul ladina utul kitaba anani de ñamde ɓe ganduɗa ko tubakoɓe annasara en catholique en chrétien en ñamde mabɓe hillul lakum ene dagnana wonande on wa da'amukum onon ne ñamde mon hillul lahum ene dagnana wonandeɓe wal muhsanatu rewɓe ɓe ganduɗa masalan anani de resde on dagnanama resde minal mu'minati e rewɓe julɓe wal muhsanatu on dagnanama resde rewɓe ɓe ganduɗa ko rimɓe minal ladina e ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere min qabli
catholique ko adino on dangnanama resde catholique on dangnanama resde chrétien ida ataytumuhunna so on dokkiɓe ujurahunna mehtengeji mabɓe muhsinina tawa ko on resdirɓe gayra musafihina on gona anani taw on gona jindoɓe e jina on gona feññinɓe jina e mabɓe taw on jindani e mabɓe wala muttahidi on gona taw kanko debbo o wona oɗo eɓe jogiti ahdanin sehilaɓe e ma anani ɓe eɓe jinda yusirruna bizina bihinna wala muttahidi ahdanin taw wona omo jogiti tawa neɗɗo o wona jogitiɗo sehil enen mbiyata suka mo aɗa jinda to cuuɗogol wa man yakfur bil imani kala mo yeddi caggal nde jaaɓi Allah faqad habida amaluhu o kam golle mum boni so tawi a yeddi Allah caggal nde ñamnoɗa Allah kala ko golluɗa Allah boni Allah bonni yoɓatama ɗum Allah bonni wonta yoɓe wa huwa kanko baɗɗo ɗum o fil akhira min al khasirina koye pertuɓe